weltare ɓiɓɓe fulɓe anndo diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to sadela to guijiɗon to keɗeɗe to aali wuure to wudduru ko on takkusan juula ha to galle ceerno abou baydi sar to ndulmaji demɓe funeɓe ko taari ɗum kala ko on takkusan kadi juula ha to galle ceerno ndiaye ceerno ndiaye baro to noa dibo lobbuɗo yurmede ko taari ɗum habaruji men ɗemngal pulaar to leydi Mauritanie to legal Carrefour Madrid to banggue Arvada ko to noon taskama aljuma hanki o sanga juulal juma ko banggue e juma legal ngal woni tigui ko ɗakkiti yani e yimɓe waɗani mayɓe kono hewɓe mbarmi hen e nder gañi ɓen tawi hen almami jamaka to leydi Sénégal Juan Branco ko franco italien ko avocat goto hujjikintoɓe Ousmane Sonko gonnoɗo e yilede oɗo saaha kala nder leydi Sénégal o wiyama tebskerola hakkude leydi Mauritanie e hakkude leydi Sénégal e leydi Mauritanie o teɓa koto banggue Rosso to leydi Mali e nder deuxiéme trimestre 2023 teskama tigui hono cetala bitegal DND woni direction nationale de domaine ɓe nanni e boña leydi ɗi ɓe nanni hen 101 milliards 654 millions 98 francs CFA e nder lebbi tati to leydi Nigéria ɓen wiyeteɓe le chef d' état major leyɗe jeeyaɗe fedde CEDEAO taw ko yaaduɓe kay e yidde tettude laamu e juuɗe général o ɓe mbaɗi tigui ɗeɗo balɗe kay koye batuji mabɓe ɓe gonno heblanade ko fate waddiyande e leydi Niger ɓe kolliri en oɗo saaha ɓe paari ɓe petten ko yamiroje hooreje leydi mabɓe to leydi Niger gonnoɗo premier ministre leydi ɗi e saaha coup d'état e saaha laamu Mouhamed Bazoum mo tawno ko coup d'état tawnomo tigui komo woni to leydi Italie e oɗo saaha mo tawe to leydi France o joddima e jaagogal kalfinade ko fate gueɗe caggal leydi mo France kabaruji men joolam jaɓɓeri ma jaa ha to leydi Pakistan jeen ha to leydi Syrie to leydi Russie to leydi Ukraine bisimilla mon e ketki hotodirte joni joni piɗen pacciren أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون sadagallahu l'azim ɓatake jaam gonɗaɗo hono Moussa Baydi Sar ko mawnuma duttiɗo hono Abou Baydi Sar to ndulumaji ko mawnuma duttiɗo Fatimata Baydi Sar ko bannum debbo duttiɗo Sar Abdoulaye Sar ko ɓi duttiɗo ɓi ko toko so ɓi duttiɗo eɓe kabra dendagal bandiraɓe sehilaɓe e hoddiɓe kala ustare miñiɓe hen banggue bam jinnaɗo mabɓe hen banggue biyetenoɗo Idrissa Baydi Sar ko aljuma hanki o hawrela diala o wira noon ko subaka hande o sanga 10 heures to ndulumaji jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique e gardagol ceerno Habousso Diallo eɗen duwono dendagal ndulumaji naɓe kala ha tengti noon e galle Sarɓe eɗen mbi tan nde Allah yurmotomo yaafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala siftinde on noon yettiniɗo ɓataki o ko biteɗo Sara Abdoulaye Sar mo kewɗen nande dande mum e kala saaha e habaruji men ha to buudal yurmede kala duttiɗo o ko bammakko toko so saabu ko miñum bammakko habaruji men aadi biladi salade aadi ɓiri ɓuuri fittude aadi ceerno Djiby Sy wi ko fittata aadi hakkude mum e hettiyankoɓe weltare ɓiɓe fulɓe andu diine man ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadino ɓalawal e danawal kala ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune ceerno Djiby Sy ne safra fiiji kewɗi ɗe jiida cirol ko wayno kista fibroma dogam sitta rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy ne yawran ɓe wonɓe ustoraɓe gorago e yawɓe tahmitade kala
ceerno Djiby Sy ne jogii leɗɗe e fannuji tati hen fannu goto sa ƴetti ɗum fodde sappo e jeetati rafin yaltema ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo sa ƴetti ɗum fodde sappo e jeenayi rafin yaltema ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri woni suuna so tawi a waɗi no wiruma ni fodde temedere rafin yaltema ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne jogii pegge e usula bawɗe neldede kala leydi e kala continent neɗɗo wawi wonde taw ko ɓeydoje arsigaji pittoji dabruji ceerno Djiby Sy ne jogii leɗɗe wonande usraɓe gora ko biteɗe muuɗa hirde noon ko yeddi ƴeewa ƴettat joni joni jiɗɗa hoorema hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune so tawi o yennama ka miskino safruma ha mbiya weng tawa hay mbuɗa yoɓani so wona noon nduɓe rafiji ɗiɗi on janowo hoore walla mo siddeji bahliɗi hoore mum ha habba ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawi nder leydi Sénégal to wuuro wiyetengo Agnam Siwollo waɗɗani collége keso wuuro ngo ma yiɗon galle ma galle goto nan ɗon ene waɗa karoje boɗeje koye nder on galle ceerno Djiby Sy tawate ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar an jiɗɗo waɗnede listihar ko indema inde nenema dokkatama o haala ko wonema ha mbiya yoni jiɗɗo waɗnede listihar wonɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere uguya dendagal noon leyɗele ñamoje CFA ko temedde nayyi CFA jiɗɗo waɗnede listihar ceerno Djiby Sy ne jogui numéro mum weev kadi ko numéro orange money ko 00221 77 653 03 67 ceerno Djiby Sy ene wiye dendagal kiline muma tawateɓe nder leydi Sénégal yiɗɓe jokkodire makko tawi ko appel normal e oɗo saaha joni ko numéro leydi Sénégal mbaɗata ko 78 163 24 82 so tawi noon ko yiɓɓe jokkodire makko to banggue WhatsApp ceerno Djiby Sy jogui ko numéro leydi Mauritanie ko 00222 mbaɗa 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne andini dendagal kilineɓe mum wonde base makko to naktude ne golla hano hannirta ni ne tawi ɗon min ñi ko biteɗo ceerno Alassane Sy ko laaɓduredo malaɗo woni gaddude golleɗe ɗe no hannirta ni ceerno Alassane Sy noon heɓete koye numéro makko leydi Mauritanie ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy ne wiye dendagal bandiraɓe mbadden dando faade makko caabune laaɓal socca ɓanndu maaɗa haa njiitoɗaa heen hoore maaɗa ene wonde gommage moƴƴo laɓɓinoowo nguru ɓanndu haa njiɗaa hoore maaɗa aan jogiiɗo taasuuji e ɓanndu muɗuma laamlaame baaye puƴe jokkondire caabune laaɓal e lallitaare jooni jooni njiitoɗaa heen hoore maaɗa caabune laaɓal e lallitaare ne wonde gommage kono kadi aɓe jogii juumri welndi kewndi cellal moƴƴude suka e mawɗo e debbo cewiiɗo kala caabune laaɓal lallitaare are men adde men ko jama deppo maɓɓe mawɗo o noon tawete koto guuriki Samba Dioma ene tawi juuɗe sohna Kadja Sy sa yiɗi heen jokkodirta koye oɗona kono noon rewɓe émergent Dande Maayo e gardogola sohna Habi Sarr hakkunde nawele e Demmankani ɓe mbeyɗi juuɗe maɓɓe faade caabune laaɓale lallitaare mo deppo mum mawɗo hannde o tawete to guuriki Samba Diom e juuɗe sohna Kadja Sy sa yiɗi heɓde caabune lallitaare laaɓala woto woɗɗu joni joni min dokkirma ɗen tongoɗe so tawi koto guuriki gonɗa jokkodirta koye sohna Kadja Sy mbatta ko 77 509 45 84 so tawi noon ko gardiɗo rewɓe émergent Dande Maayo woni sohna Habi Sarr mbatta ko 77 507 30 93 so tawi noon gonɗa koton cuuɗi meɗen nawela jokkodirta koye Rougui Sarr mbatta ko 77 517 25 78 so tawi gonɗa koto Demmankani jokkodirta koye Boy Soumare 77 902 00 04 so tawi gonɗa koto Galoya sohna Aissata Touré 77 218 09 98 so tawi koto Mauritanie gonɗa e Sénégal e nokkuji ɗi kala
kala hen ɗo gonɗa sa jokkodireɗe hen tongode maɓe kalane to tawata caabune lallitare laaɓal ne wonde gomas kamen jumri kala. Kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar. Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen goni e hoore biira joyiya lewru juko hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati walla mbiyen asetta sappo e jeetati lewru haran hitande ujunere temeɗɗe nayyi e capanɗe nayyi e joyyi caggal fergoniraɗo men sallllahu alayhi wa sallam. habaruji men e ɗemgal pulaar e sowto he ko musidɗo moon sehli moon Ghali Abuu Bah to karallagal ha mbawan yiide hen to banggue YouTube ko miñi men sehli men Saydou Abou Bah koto Nouadhibou lobbuɗo yurmede puɗorɗen to Nouadhibou dande maayo noon oɗo saaha to yonti koye keɓugal manggal hakkillaji julɓe kala keɗata ko fati kay e ziyara taw ko ziyara annuel kewɗo waɗanede kay jiyada Allah o hono khalifa wuuro ngo hono ceerno Ndiaye Baro ceerno Ndiaye Baro noon mbiɗen e kala hitande eɓe kewi waɗandemo oɗon ziyara o noon hitande hikka nde hawrata ko ñande sappo e ñande sappo e goho e ñande sappo e ɗiɗi lewru août woni tigui lewru jukon ndu gonɗen ɗu so hawri kay e welede Allah dendagal julɓe noon ene bisma kamɓe kala ɓe bisma eɓe era eɓe teddinira tigui oɗon ɗiɗon ñalli oɗon ziyara ha tengti noon e tawteɓe to Nouadhibou to Nouakchott e to julɓe mbawi wonde kala tiskadi mbaɗa erago tigui ne mbawa tigui wattude hakkillaji men beele tigui Allah ne rokka ɗumen dendagal moƴƴereji tawteɗi e oɗon ziyara kala ɗen ñaago Allah tan noon nde Allah rokkaten tawtorede ɗum Allah junna kadi duuso ɓooya gurdam jeyaɗa Allah o hono ceerno Ndiaye Baro allahuma amina. habaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni to Nouakchott ko tana musɗo waɗi to muqata mo Arafat to leegal bitegal Carrefour Madrid e nder Nouakchott tawi ko banggue leegal Arafat ko banggue e jama noon biteɗo Zawiya Cheikh Sidel Moukhtar El Kindi ko on Zawiya tigui on jama tigui yani e feccere mum yani tigui e yimɓe tawi tigui ko e saga juulal aljuma hanki o hay neɗɗo goto noon wasani hen fittadu mum kono noon waɗi hewɓe barmuɓe hen e nder ɓen barmuɓe ne tawe hen limam jumaka ene tawa hen kadi nde jumaka nde ɗum waɗi nde yimɓe hewɓe tigui pourtima jiiɗi dogde kay moni foof ene ragani dame gam yidde dandude koye mumen waɗi ƴiñodiral ngal ƴiñodiral kadi sa bima ha hewɓe barmi hen dendagal gañiɓe hen ɓe foof noon nawama to hôpital de l'amitié tawteɗo e nder leegal Arafat ngal ɓooy to tawtegal to leegal Arafat to ɓooyino noon guila ko ɓooyi noon yimɓe hewɓe ha tengti noon e yimɓe leegal ngal e kala saaha ene eero kay nde jumaka fewnitte ka gardikine kadi ka ɓeyde mawnude saabu kay jumaka teskama yimɓe hewɓe jeeyaɓe leegal ngal ko hen kewi arde julde juma yimɓe hewɓe kadi ko wayno korka ene kewi arde toon guila kay to banggue nafilaji men ha to banggue nafilaji e to banggue julde kala ene kewi arde ɗon e saaha korka guila ko ɓooyi noon yimɓe ɓe ne namdata noon jamaka fewnite ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni oto jollunoɗo migrant ji taw ko ɗannotoɓe ɗanne suuda ɗo waɗi accident e nder leydi Mexique accident o noon waɗi sappo e jeetato neɗɗo wasɓe hen pittali men e nder ɓen sappo e jeetato mbayɓe ɓe hen goto ko Mauritanie najo o noon omo wiyeteno Moussa Diallo o jeeno koto wuro wiyetego waali jangtanga ene tawi tigui e nder falde Magama e nder région de Gorgol koye kara goto noon ɓe jolno koye kar goto noon ɓe jolno kar baɗɗo accident o noon o yani tigui ko waɗi accident ko ñande alkamisa tati lewru août ndu gonɗen ɗo waɗi kadi barmuɓe hen e nder ɓen barmuɓe kadi tawe hen Mauritanaɓe ɗiɗo barmuɓe accident hen goto ene wiye Hamidou Konté ne yaari duuɓi capanɗe tati goɗɗo o ene wiye Adama Bamba Kane noon omo yaara duuɓi capanɗe joyyi
ko ɓeɗo ɗiɗa woni barmuɓe hen ɗiɗo ɓe kala noon en tawe oɗo saaha joni e juuɗe safroɓe ɓe tawe tigui e juuɗe safroɓe kadi ɓe cemorino moƴƴi ɓe cemorino moƴƴi mayɗo hen o noon eɗen mbiya tan nde Allah yurmotomo yaafomo harnamo aljanna gañiɓe hen ɓe kadi nde Allah rokkata ɗumen jammu en ha timma e calal men ha timma mbawa jokkade e haajuji mumen barmuɓe calal maɓɓe ha timma ɓe mbawa jokkade e haajuji mabɓe saabi accident o noon ko chauffeur o lam tigui ko chauffeur o ɗanino walla o wonno koye gonga ko ɗum saabi tigui ha kaaro yalti e lawol mum o yene ravin goto ravin mawɗo no fewi tugui kayto goudron to wonno to fayi ravin to ene qime ha capanɗe 5 métre woni de profondeur ko ɗum saabi noon accident o ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen en teska noon eɗo saaha kala teskanoma montugol e coggu taw ko cogguji basalle woni soble e nder leydi Mauritanie ha tengti noon e nder nakchata hewɓe noon mbayri kaya marñinde saabu kay kilo soble jarannoɗo temedde ɗiɗi ha temedde 150 so tiiɗino ha temedde tati yeehi kay ha wonti temedde jeeɗiɗi yoga e bitikaji leeɗe ene jeeyanno ha ujunere mbuɗu kilo goto Zeynil Abidina woni Cheikh Ahmed ko président du patronat mo leydi Mauritanie o waɗino haalande guila hanki wonde kay à partir de aset hande o ɗen caɗele ma gas ha laaɓa e nder nakcot lamorgo leydi Mauritanie saabu kay o holliri wonde bateau mawɗo dimduɗo soble ha heewi ne tawe to kaggulaɗe mo nakcoten tawe to kaggulaɗe mo nakcot taw ko basalle tan o rimɗi ɗen basalle noon to jippima ma waw nadde e jeeɗe hano hannirta ni ha cogguji ɗi kay jippo garta e prix ji mum normal kanko Zeynil Abidine noon holliri tigui saabi ngakkugol basalle ɗe nder leydi Mauritanie ko coñal basalle ngal ha tengti ɗon to e nder dongle Europe ha tengti to leydi Hollande taw kadi koye nokku mo Mauritanie ɓuuri hewde addoyde basalle ko coñal ngal woni ko tardi e hitande hikka nde o holliri kadi ɓeydi sabade ɗum kadi e oɗo saaha caggal nde laamu leydi Maroc jogui kulhuli kay ngakkede basalle ko ɗum saabi laamu leydi Maroc o saltinoma dendagal kala kene wiye basalle ummade leydi mum nawede caggal leydi ko ɗum saabi noon masalle ɗe ngakki tigui e nder leydi hen ha joni kabaruji men ɗemngal Pulaar to leydi Mauritanie ha joni duttuɗen ha to Nouadhibou jamma aljuma hankine weta aseta hande e nder leegal bitegal lari qiba e nder Nouadhibou ko koɗande tawi ko koɗande barakuji kañumen tigui woni ko cumitona e nder cumu he noon neɗɗo goto hawri hen e ladial famiyaji tati kadi koɗande mumen cumi ha jaadi e lewlewdu nde kabaru o yalti noon hakima mo Nouadhibou wondude directeur de la communication et de l'action sociale société cinéma wondude hono biyeteɗo Bahwoul Soumade wondude directeur de relations publiques ala cinéma hono ɓe jettima e to ɓe jettima dow inde catala bitegal dow inde directeur général adjoint ɓe jettima de cinéma ɓe mbawi tigui duwane timatoon ɓe dunima dendagal ɓen jeeyaɓe hen woni tigui ɓe koɗande men cumi e mayraɓe ɓe kala ɓe dunima ɗum kanko Bahwoul Soumade noon dow inde siɗi hoore dow inde mawɗo cinéma o rokki toon enveloppe aji haalis wondude e guura kewka no fewi e meuble uji kewɗi no fewi wonande kay ɓen jeeyaɓe e nder nguɗon cuumu andaka taw noon tigui tigui holko sami cuumu ngu kono yimɓe hewɓe ne mbaɗi miiji kay wonde ko court circuit ko électrique ko ɗum saabi nguɗon cuumu haɗani noon enquête jaajƴo udditama hen beele kay ne ande holko saabi cuumu ngu kabaruji men ɗemngal Pulaar sen ummima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paaɗen to leydi Sénégal noon to leydi Sénégal ɗaccon haqqi ko toon ndulumaji demɓe puddotoɗen to ndulumaji demɓe ha to ndulumaji funeɓe noon ha tengtiɗen tawe toon eɓe tawe tigui e sunare mawde no fewi nden sunare noon ko jaltugol aduna goto kay e jibinande wuuro ngo biyetenoɗo Idrissa Baydy Sarr hono Idrissa Baydy Sarr noon ko miñum bamum Sarr Abdoulaye Sarr woni tigui ko bamma ko toko so kañum tigui yalti aduna jamma beddoɗo o ko alada ko aseda hande o sanga 10 heures o wira tigui toon to ndulumaji ena ndunima noon dendagal ndulumaji demɓe funeɓe naɓe kala ha tengti e galle Sarr Sadaɓe en ndunima ceerno men jinnaɗe men hono baba Abou Baydy Sarr e miñumen e mawni men miñiraɓe mum kala e ɓesgu mum en ndunima ɓaɓe nde Allah yurmoto jaafo jaaɗo Allah harnamo aljanna allahuma
amina ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Juan Branco ko avocat français najo o ciya tigui koye avocat ji Ousmane Sonko koye jiilaw laamu leydi Sénégal wonno e makko ɗiɗo balɗe kala ɗeɗo balɗe kala ko hen tigui laamu ngu wonno hono no laamu ngu wonno ko hollirama tigui o wiyama teeb to banggue Rosso Mauritanie ko police noon mo leydi Mauritanie kañum tigui yiitimo teeɓimo Jean Branco noon ko baɗanoɗo visé par une information judiciaire procureur noon koko rokkuno koko wanno e makko ko wiyete mandat d'arrêt international woni tigui kala to yayo nangge ortere ha juuɗe justice mo leydi Sénégal ko hawni kadi ñande guila kay ñande 31 lewru juillet nde o arino tigui e nder Dakar haw wawi tawtorede oɗon conférence de presse taw ko avocat ji on biteɗo Ousmane Sonko mbanno ɗiɗon oɗon conférence de presse o wawino tawtorede on conférence de presse oɗo saaha kala noon koye suudere wonno o wiyama teeɓa ke leydi Mauritanie kerol hakkude mum e leydi Sénégal ha joni ko leydi Sénégal kelɗoɗen jamma aljuma hanki o accident musɗo waɗi sanga 22h woni 10h jamma e dow lawol to wiyete Touba Dara sara kay natirde wuuro wiyetego Dialy ko mini car goto umminoɗo to Touba kañum felmi camion pannoɗo ene dari e dow société tawa noon alda e panneau signalisation kollirowo wonde camion ko panɗo ko panɗo walla ko ɗon dari accident o noon waɗi hen mayɓe ɗiɗo hen goto ene wiyeteno wiye Djiby Mala o jeeya mo yaara duuɓi jeegom o yarano goɗɗo o wiyeteno tigui ko Papa Soukey Sy ne yarano e duuɓi 63 waɗi kadi barmuɓe hewɓe waɗi hen barmuɓe hewɓe hen jeenayo woɗɓe waɗi kadi barmuɓe jeenayo woɗɓe e nder accident o ɓe nawama to suudu safridu ndu Dara mayɓe noon eɗen mbiyatande Allah yurmotoɓe yaafoɓe harnaɓe aljanna gañiɓe nde Allah rokkata ɗumen jammu men ha timma mbawa yaade haaju men chauffeur ɓene eɗen mbiya ɗumen tan e kala saaha chauffeur foof ne foti jogade ko wiyete triangle de sécurité so tawi auto ma paani jogoɗa ɗiɗi so auto ma paani mbaɗa goto yeeso goto caggal fodde 50 métres ko hakkude mum e auto ma andinde kay auto garowo wonde tigui wonde danger walla auto panɗo nana yeeso mum walla nana caggal mum kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni keddoɗen jen ha to Sangal Kama to Alpha Bakara Xuma ɓurɗo londide Papa Soko kañuma woni maire mo Sangal Kama o wiyama teeɓa e nder galle makko to Keur Ndiaylo guila jamma alkamisa ko policier ji noon ɓe hinde BIP e wondude e dadiɓe gendarme ɓe hinde GIGN ko kañumen tigui pelmi damal galle makko naati toon teeɓimo toon sukaɓe leegal ngal noon hewɓe jalti tigui gam yidde haddemo yaade ɓe mbaɗi seppoji ɓe duppi ponoje ɓe beddima kaaje foof gam yidde wallide hollidemo tigui enen jaade makko yidde haddemo yaade kono haɗari koyɗe memani leydi ko ɗon tigui dadi ɓe cuutimo mbaɗimo e werla mumen jaadi e makko ha aljuma hanki noon hewɓe gandano tigui holko tuuma e makko jayde RFM noon holliri tigui kañum kam wonde holliri wonde o nanguira noon ko diggal tigui ko wallude kayito banggue jippudo e jippinde oɗon biteɗo avocat hono avocat biteɗo Jean Branco goto e avocat ji Ousmane Sonko taw ko franco italinajo mo justice leydi Sénégal wonno e yidade kanko Papa Sow noon o tuuma tigui ko wonde complice on biteɗo Juan Branco RFM holliri wonde maire Papa Sow ko kañuma luwannomo jippordu e nder hôtel goto to Lac Rose koye ndina mbadi kadi avocat goɗɗo biteɗo avocat goɗɗo taw ko avocat Ousmane Sonko walla avocat Landa Pastec kañumne biyeteɗo maître Bocara Ndiaye kañumne nanggama aljuma hanki o jagorgal leydi Sénégal kalfinaɗo ko fati e gueɗe nder leydi e jaccina gollamu o hollirino tigui wonde avocat Jean Branco ina jogui kay ko wiyete complice
haji mon woni tigi yimɓe walloɓe ɗumen no acciri nder leydi he no sudiri kala o holliri noon kala tawaɗo kayya juuɗe mum ne moddi walla ko complice makko on biteɗo Jean Blanco kala tawaɗo ko complice makko koko yidete ha yite kadi so yitama koko rewnete lawol to banggue justice ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to jiyanto leydi Sénégal ha joni jiyanto Kaolack aljuma hanki o koko yurmini waɗi to ancien gare routiére mo Nioro mo kawlata ko babiraɗo goto jaaɗo duuɓi 50 ko kañum tigui wasi fittandu muɗum duuɓi 50 kañuma wasi fittadu mum ko kewnoɗo noon arde yewtude kay e nder oɗon nokku aljuma hanki o noon be tawi nden o ari tigui ha o yetti nokku o ko ɗon tigui o juñi seeɗa o jonti yimɓe seeɗa o jooɗi o yaltini cigarette makko omo jogui kuɗol makko simmi omo simmo ko ɗon wasi fittade makko migo woni kuɗol cigarette ngol woni hakkude piɗeli makko ɗon tigui yimɓe itti kuɗol ngol e junggo makko ɗon to wasi fittandu makko ko sapeur pompier noon kañumen ƴetti ɗon goskiki nawi ɗum to hôpital région to morgue mo hôpital régional mo Kaolack ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni jeena ha to Ziguinchor jabɓoɗen musidɗo men seydi men Amadou Issa Kébé assalamu aleykum wa rahmatullah. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ghali Abuu Bah a salmitama e dennagal hettoɓe weltare TV kabaruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor eɗen gandi imam Kawsu Bodia to e Bignona kanko de o wonko haali o wi holɗum yoɓe goppu Ousmane Sonko jam dañe soɓe goppani Ousmane Sonko jam dañatake e Sénégal ɗum woni ko haali hanki kanko oɗo Kawsu Bodia gardiɗo ɗo ene almameɓe ɗo e wuuro Bignona ina wayno Moustapha Badiane e manifestation ko heno wara hanki de ina wayno o wirnama ina wayno kamɓe fof noon ɓe notima toon ɓe kolliti noon yo enquête waɗe holno kanko oɗo Moustapha Bodia gardinoɗo ɓe ɗo no wardani eaux et forêt en mawnini ñalawma mumen hanki mawɗo ɗo e nder Ziguinchor yahanma ha to e yuutu ɓe kolliti e nde ɗo hitande nde ɓe ƴetti fodde 100 gorko ina liggo e administration e golle mabɓe eaux et forêt ɗum no ɓe kolliti ɗum ɗon ina wayno sukaɓe ɓe e koye mumen kala hen dañƴoɓe diplôme ko fewti e ɗon ƴettama hande eɓene liggo ɓe kolliti kadi eɓe ndentini yimɓeɓe peƴƴugol leɗɗe ɗe eɓe ndentini yimɓeɓe kadi waɗoɓe ƴulɓe ɓe yo ndentu eɓe ndentini yimɓeɓe ladde nde yo nde woppede deeƴe hande de jakartaji ene joguiɓe rul holɗum ponoji ɗiɗi doknoɓe ɗo e wuuro ngo eɓe jiiti koye mabɓe ina wayno noon hakkude kala ƴettuɗo kursi ko temedere ɗo raɓiɗi walla temedɗi ha saji woni ya temetere temennayyi ɓe kollitin ko addi ɗum ɗon soɓe kawre wajiɓe ɓe ina wayno duppata motoji mabɓe walla ceeka ponoje mabɓe ina wayno kadi maɓe taaroyo ha heewa ɗum waɗi noon ɓe jii ɗeɗo caɗele ko ɓeyda pasko ina wayno dognoɓe bisuji karuji wuuro ngo e taskiji ɗi kamɓe de kollitinde gonde caɗele ina wayno balɗe jeegom de liggaki neɗɗo noon so tawi liggaki wurno ko ma dawa ɗum ɗo de caɗele ina godaniɓe nde wonno sa yaltini taxima tan taxima duppete ɗum noon eɗen gandi manifestation o ne wayno ɗeɗo balɗe ɗiɗi hay hunde yaltani hay sukaɓe hay goto yaltani wuuro ngo ne deeƴi caɗele mbaɗani taw so yaari ni ko jaam weltar TV musidɗo Ahmadou Issa Kébé gorko mbotta kabaruji ɗo fuɗɗo radio Zik FM jokkude Ghali Abuu Bah yalla koye walde jaam allahumma amina seydi Kébé jaam Allah dumo e nder leydi Sénégal e dendagal leydi e julɓe kala eɗen mbiya tan noon wonde wuuro boni yoɗani e hunuko joom wuuro kabaruji men ɗemgal pulaar sen ɗum mimata Ziguinchor koto leydi Mali paaɗen ñande alkamisa ɓennuɗo ko jihadiste en tuufi wanno jeeje woni embuscade koninkoɓe leydi Mali ɓe hinde fama tawi ko convoi panoɗo to kerol hakkude mabɓe e leydi Niger jango ngu noon waɗi koye e nder falde Meneka to banggue rewo ɓaajo funnague leydi ndi bilan gadano mo militaire uji kolliri wonde ko militaire uji jeegomo mbasi hen pittali men militaire uji jeegomo mbasi hen pitta militaire uji kewɗi kadi majji hen meɗe woni porté disparu armée o noon kañumne holliri ɓe ko famdi kala ɓe mbaɗi fodde 15 terroriste woni seɓɓitiɓe ha joni ko leydi Mali keddoɗen to leydi Mali
Mali DND woni direction nationale des domaines mo leydi Mali ɓe nanni ɓe mbaɗi tigi golle paydinde no feewi sabu nanude ɓe recette taw ko recette record woni tigi ngalu kewgu no feewi ngu hono mum meeɗa nannede e nder lebbi tati woni e nder trimestre goto ite taw kadi koye deuxiéme trimestre hitande 2023 nde trimestre noon ko lebbi tati ɓe kolliri e nder ɗiɗo lebbi tati taw koye deuxiéme trimestre 2023 ɓe mbawi nannude 650 ɓe mbawi nannude 101 milliard ene fawi 654 millions et 98 740 woni 101 milliards 654 millions 98 740 francs CFA koɓe haalis koppereji ɗe ɓe nanni e boña leydi ndi e nder ɗiɗo lebbi tati e hitade lebbi tati woni deuxiéme trimestre e 2023 ɓe kolliri noon wonno objectif mabɓe woni fandare mabɓe e nder oɗo deuxiéme trimestre ko nannude capanɗe jeenayyi e tati milliards woni 93 milliards 123 millions 834 mille 400 francs CFA ko ɗum wonno objectif mabɓe kono on paami tigui ɓe birtima ɗon ha to pucci doggata on paami tigui to o ko ɓeydi hen ko 109% so tawi ko premier trimestre 2023 on ɓe gollinoma golle paydine no fewi hay sinno kay ɓe jettaki ɗon saabu e ngol lawol ɓe jeehino ha 102% hono kay no wiri directeur général domaine biteɗo Abdoulaye Dikko hono Imran Abdoulaye Touré kañum woni ministre kesso taw ko ministre de l'urbanisme de l'habitat et du domaine o holliri weltare makko mawde no fewi e ɓen ardiɓe domaine o gardi ha tengti e gardiɗo domaine o kono gardiɗo domaine o holliri weltare makko mawde no fewi kañum e gollediɓe makko kala eɓe mbiyaɓe tan ɓe jokkata golle ha joni ko leydi Mali keddoɗen MINUSMA ko mission multidimensionnelle intégrée des Nations Unies pour la stabilisation au Mali pour la stabilisation de Mali wonɓe oɗo saaha joni e cila siltirɗi tigui gonka mumen e nder leydi Mali woni casque bleu walla mbiyan laafaji mbulaji wonɓe kay oɗo saaha kala yidde kay yaltude leydi ndi ha laaɓa ɓe tottiri noon hollirama tigui ɓe tottiri ka mabɓe tawa ko ka mabɓe gonnoɗo to wuuro witego Ogosogu ɓe mbawi tigui tottidde walla mbiyen ɓe mbawi ɓirtinde oɗon camp ɓena dadiɓe ɓe leydi Mali ɓe hinde fama woni forces armées malienne cérémonie o noon waɗi koye waɗi tigui waɗi e jaati koye nder camp o e dow yesso teddugal hono préfet Sekla Bankas hono biteɗo colonel Ali Sidibé e yesso représentante chef bureau MINUSMA to mofti hono madame Solange Oussera Kouaba e tawtorede kadi commandant secteur 4 opération Maliko hono colonel Karima Traoré e yesso yimɓe laamu hewɓe no fewi siftinde on noon oɗo ka MINUSMA mo Ogosogo o uditano tigui guila 2019 Ogosogo noon en tawi e nder région mo Bandiagara ko dadiɓe ɓe leydi Sénégal wonduɓe e contingent ɓe Cambodge kañumen gonno e nder oɗon camp ɓe ummima toon ha laaɓi oɗo saaha joni camp o arti tigui e juuɗe koninkoɓe ɓe leydi Mali ɓe hinde fama woni forces armées malienne habruji men ɗemngal pulaar sen ummima to Ogosogo koto leydi Nigéria paɗena dadiɓe ɗeɗo balle tati dendagal ɓen witeɓe chef d'état major uji général armée ji leyɗele jeeyaɗe fedde CEDEAO tawa kadi ko hebliɓe holliɓe tigui ene paari e oɗo saaha joni gam kaya wallude Mamadou Bazoum no laamu kaya artiri e juuɗe mum ɓeɗo balle kala balle tati ha balle nayyi ɓe gonno koye keɓogal mawɓe e batuji mabɓe to Abuja lamorgo leydi Nigéria ɓe kolliri noon e oɗo saaha joni kamɓe kala ɓe kolliri ɓe paari ala koɓe keddi kay e oɗo saaha joni koɓe paadi so wona e yamirore ɓen chef uji d' état rokkidde yamiroje kay ɓe mbiya ho e nder leydi Niger gam yidde hittude laamu ngu e juuɗe général woni tigui général Tchiani e yaadiɓe mum ɓe dokkiri ɗum Mohamed Bazoum leydi ndi rutto e l'ordre constitutionnel ko ɗum tigui woni koɓe kolliri noon wonde kay ultimatum moɓe dokki e oɗo saaha joni ko dardiɓe kay ardiɓe ɓe coup d'état darguiɓe la Mohamed Bazoum ultimatum mabɓe noon ko alet janggo gasata alet janggo o noon so tawi kay ɓe dokkitani laamu ngu e dow teddugal ɓe kolliri wonde koɓe parɓe nadde nder leydi Niger ɓe mbaɗi plan mabɓe kala ɓe kolliri tigui e nokkuji toɓe ndewirta eɓe jogui noon fannuji tati nadde to leydi Niger par air par terre e par mer woni tigui ɓe mbawi rewde to leydi ɓe ndewa walla to laaɗe diwoje walla tigui to batoji ɓe mbawa tigui heɓe mbawa ɓattade leydi
Niger ɓe naata nder leydi hen hano hannirtini ɓe kolliri noon asada hannde o dendagal ɓe an chef uji d'état major arnoɓe tawtorede kala hen chef so yettima leydi ni muɗum ma waw joddade e hoorejo leydi mum aseta hannde o holliri tigui plan moɓe ƴetti kamɓe chef uji d'état major kayi jeeyaɓe CEDEAO plan moɓe ƴetti gam yidde heptude laamu ngu e général Tiani e yaadiɓe mum ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar koto leydi Niger paaɗena hoore jaggonde leydi Niger e saaha laamu Bazoum nde kudeta waɗande tawanimo e nder leydi he tawnomo tigui komo yano to leydi Italie tawtoriyede sommet goto bannoɗo to leydi Italie ko toon kudeta o tawnomo kanko noon o artama heɓani guila nden o artani e nder leydi he aseta hande o noon o joddima e Katrina Colonna ko ministre des affaires étrangères mo leydi France jonde nde noon koto Paris lamorgo leydi France mbiɗen ko aseta hande joyiya lewru août 2023 nde waɗi Catherine noon holliri tigui laamu Mohamed Bazoum ko gouvernement légitime ko laamu mo leydi France ngu heptini hay ko ɗum saabi noon o joddi oɗo mo joddi hande o jodde mum koye mbadi premier ministre saabu kayi koye laamu légitime ka hollirde tan wonde kamɓe leydi France ɓe keptinani nguɗo laamu taw ko laamuji militaire e oɗo saaha joni ardiɓe leydi ɗi kanko premier ministre o noon omo wiye Ouhumoudou Mahamoudou ko ɗum woni inde makko o yewtidi no fewi ko fati kay e gonka leydi ndi e peeje CEDEAO kadi ƴetti oɗo saaha joni ko fati kay yidde artirde e Bazoum e jappere laamu kanko jagorgal leydi France kalfinaɗo ko fati e gueɗe caggal leydi o namdama noon ko fati tigui beele kay konikoɓe leydi France tateɓe to leydi Niger beele kay ko parɓe gam wallude CEDEAO so yiiɗi kay heptude laamu ngu o jaɓani noon ya ñaade no fewi e oɗon question ngal dabal o jaɓani yabade hen no fewi kono e oɗo saaha joni hakkillaji kewɗi kay nangui wonde konikoɓe leydi France wonɓe toon koko paari gam yidde wallude CEDEAO ha tigui mbawa tettude juuɗe laamu e juuɗe général Tiani ɓe mbatta ɗum e Mohamed Bazoum kabaruji men ɗemgal pulaar sen ummima to leydi Niger ko kabaruji men jolam jaɓiri pottoɗen ko to Pakistan gonnoɗo premier ministre woni ex premier ministre mo Pakistan biteɗo Imran Khan o wiyama teeɓa caggal kay nde o ñawano o taƴa duuɓi tati e kaso o tuma noon ko hutorade buñari e hutorade buñari kay e saaha o wonno hoore jaggonɗe leydi ɗi e saaha nde wonno premier ministre leydi ɗi ko aseta hande o noon hande o tigui ñawore makko taƴa o yani ha laaɓi o tawtoraka ñawore nden kono noon juge o yamiri tigui yo yaw adduye ɓe gadduyimo oɗo saaha joni o wiyama teeɓam omo tawi juuɗe kasoji e juuɗe dadiɓe ko kabaruji men ɗemgal pulaar koto leydi Syrie paaɗen aseta hande o ko laaɗe diwoje konikoɓe leydi Russe kañumen joni bomboje pettoje e to leydi Syrie e nder région taw ko région to banggue o ɓaƴƴo firnangue leydi ndi waɗi noon jamureɓe tata woni civil en wasɓe hen pittali men hen goto ko cukalel hen goto ko cukalel tokosel waɗi kadi barmoɓe jeegomo woɗɓe waraɓe hen ɓe noon waraɓe hen tata waraɓe hen ɓe ko joom galle e joom suudu mum woddude ɓinguel mumen dewela koto leydi Russie paaɗen dadiɓe ɓe leydi Russie ɓe kolliri tigui aseta hande o wonde ɓe nangui wuuro woto to rewo leydi Ukraine gona wuuro noon ɓe pellu gonno tigui koye pellodiral e gara ɓe gara ɓe gonno koninkoɓe leydi Ukraine ɗeɗo jonte kala ɓe kolli noon ɓe tetti wuuro ngo ha laaɓi arte juuɗe mabɓe wuuro ngo ene wiye Novossiysk joni ko leydi Ukraine udditen kabaruji men drone mo leydi Ukraine naɓe drone aji leydi Ukraine aynima bombe e bateau pétrolier woni tigui bateau jolno pétrole nawon limdo pétrole on bateau noon ko leydi Russe jogui ɗum ɓe beddi ɗum ɗon ɓe bombadi ɗum noon koye nder détroit mo Kertch ne tawe tigui to mer Noira musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno komin tongal noon kabaruji bone ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abuu Bah to Ziguinchor ko Amadou Saga Kébé nangani en karallagal ha mbawan yiden to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on